أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك أن تجعل علمنا حجة لنا لا علينا، ونسألك أن ترزقنا الإخلاص في القول والعمل. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tedduɗo, towɗo, seniɗo, waɗɗo ko yettire, hanaɗo yettede, eɗen jarna mo, ɗen weltanomo e dow dendanagal nemaji makko, e moƴƴereji makko, e ɓure e teddule makko ko o okki en. En toromo yo ɓeydan en, o duminana en. Ɗen seedo wonde o kanko tun Allah woni ko hana rewede. O hawtida ɗum e hay e gooto, o hana kafidede. O wotiɗi e ɗum, wano o wotiɗiri noon e golleji makko ɗin, e dendanagal alhaliji makko ɗin. Ɗen seedo wonde Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko jeyaɗo Allah, ko nulaɗo makko. O yottini nulal ngal, o totti hoolare nden, o laaɓani mofte ɗen, o tinnike e fi diina joomi makko kan ha Allah ƴettitimo. Yo Allah juulu e makko, juula e ɓeygure makko nden fuu, e sahaba ɓen fuu, juula e kala jokkutuɗo laawol maɓɓe ngol ha ñalande darngal. Allahumma amin. Aray musidɓe tedduɓe, eɗen jokkito darsu meɗen on ka tawhid e nde deftere men wiyetende Al Usul Thalatha, nde hino walli fi ɗum Al Cheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Eɗen wallinora faamugol ƴeemere on e sharhu ceernojo men wiyete ɗon Cheikh Muhammad bin Saleh Al Uthaymin. Yo Allah yurmin ɓe ɗiɗo non, o yurmina en, o yurmina mawɓe meɗen ɓen, o yurmina karamokoɓe julɓe ɓen fuu. Muallif on rahimahullah, en adduno e makko himo soggana en yoga e noneji dewe. Fii ka ɓeydugol feññinangol en ko honɗum woni anndugol Allah. Ɓayɗo o yewti en ko hombo woni Allah, o yewti en awa oɗo ko kanko woni ko hana rewede. Dewe ɗen fuu kanko woni ko hana waɗanede. Wano waɗugol du'a, wano ɗaɓɓugol ballal, wano toragol faabo, wano jortagol e moƴƴere mu'um, wano hirsangol, e wano noon o jantani en noneji dewe. En jantike laabiji ɓuy, wona dewe ɗen fof woni ko janti, kono o janti ɗo tun dewe ɓurɗe mawnude, dewe yowondirɗe e finne nden mubasharatan. E fii yo ɗum ɗon sappano en ko hedditi kon. Idan, o yiltiti noon e ɗen dewe ɗon, himo soggana en ka dalilji muɗum ko hollata en, hii, ɗen golle ɗo ko dewal. Ngal dewal ɗo hana ko annede hay goto si wona Allah. Ha hewtuɗen e darsu meɗen sakkitiɗo on ka hirsugol. Heddani en none goto e noneji dewe ɗi o janti ɗin. O huɓiniri ngal dambugal ɗon. O fuɗɗi dambugal ɗimmal ngal ko ɗoni lasli ɗimmo on. On none ɗon koko wiyete kon an-nadhru. O wi'i rahimahullah, "Wa dalilu nadhri," dalil takkugol ngol, an-nadhru ko takke, fodugol. Si Allah waɗani lan hunde kaari, mi waɗanay mo hunde kaari e dewal. E misal, o tigi wi'a, si Allah ndikkini ɗum e nde nawnare muɗum ɗo, nde o nawni, hara ko nawnuɗo, o horanay Allah balɗe tati, ma ɗum ñallal. Ma o wi'a, si Allah okkorimo ɓiɗɗo, o waɗanay Allah, daranay Allah juulirde. Masalan, hara ko marɗo moyen, malla o koraali jiidi. Ma o wiya si Allah okkorii mo ɓiɗɗo gorko, hara o mari jiwɓe buy, o alaa gorko, o waɗanay Allah huunde kaari, o toɗɗo. Ko nantata e sifa ɗi konnguɗi ɗo. Si Allah waɗanii lan ɗum ɗo, mi waɗanay mo ɗum ɗo. Haray woni fodaari, a ƴetti ngal gollal ngal toɗɗiɗaa ɗon, a waɗanay Allah, a takki e maaɗa, a baki e ma, a humii ka daande ma. Woni ko waɗɗi ma, si woni Allah waɗanii ma ko humindirɗaa kon e muɗum. Ko ɗum woni ko wiyetee takke. O wi dalil ko tinndinta kon, wondema e takkugol ngol, fodugol Allah ngol, ko dewal. Dewal non haanaaka waɗaneede si wonaa Allah, ko ngol konngol Allah ɗo. Qawluhu ta'ala, konngol Allah toowuɗo on ka o wi'i ɗon, "Yuufuuna bin nadri." O aya ɗo, Allah hino mantude e makko yimɓe moƴƴuɓe, ɗigganɓe mo ɓen. O wi, "Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira." O janti ɗigguɓe makko ɓen ko o fodi ɓe kon ka aljanna. O janti taw fodaari ndin, njoddi ndin ko o marani ɓe kon, non o janti golle maɓɓe ɗe ɓe woniri ɗen sabu muɗum ɗigganɓe mo. Ɗe ɓe ani woniri ɗen sabu muɗum yo ɓe heɓu ndin njoddi ɗon e yurmeende Allah subhanahu wa ta'ala. O fuɗɗori ngal gollal ɗo, takkugol ngol, hunnugol ngol, si woni takki, si woni fodi. O wi, "Yuufuuna bin nadri," hiɓe hunna e takke ɗen, ma takkugol ngol, fodaariiji ɗin. Si woni ɓe fodi, ɓe hunnay. Ngal gollal ɗo woni ko attori ɓe sifagol. Ɗum no holli wondema ko gollal mawngal, ko dewal mawngal, teddungal. Ɓen ɗigganɓe Allah, eɓe sifori sifaaji buy. No ton golleeji mawɗi ɓuri ɗum ɗo. Julde nden no mawni ɓuri ɗum ɗo. Julde nden ko thani arkanul Islam. Ko keyre tun woni golle tawata karamokooɓe ɓen luutondiri. Mo accii nde, accii ɗo waɗugol, haray mo felliti ko ko waɗɗii mo. O woni keefeero ka o wonaali keefeero. Julde nden tun. Ko lutti kon fof e dewe ɗen fop. Kala ko neɗɗo acci, haray mo gomɗini no waɗɗii mo, kono o yedday tun woni, o waɗay tun raɓɓinnaare, ɓe fottani ko gomɗinɗo, na o keefeero. Sina julde nden, ɗon hiɓe luttondiri, luttondiral mawngal tiiɗungal. Ɗum holli wonde julde nden no tiiɗi ɓuri e ndi fodaari ɗo, o takke ɗo. Idan, kono Allah mantiri ɓe ɗum ɗo, o fuɗɗori ɗum ɗo. Ɗum ko sabu tinndingol mawnugol ɗum ɗo, kañum kadi e himmugol muɗum. E yiɗeede ɗum ɗo ko Allah subhanahu wa ta'ala. O wi, "Yuufuuna," hiɓe hunna, yani hiɓe waɗa haa timma, bin nadri, takkugol ngol, si woni ɓe takkii. Wa yakhaafuuna, hiɓe hula kadi, yawman, ñalaande, kaana laatike, sharruhu, bone mayre on, yani bone ko woni kon e nden ñalaande, satteende e sonja e tampere ko woni e mayre kon, ɗum laatike mustatiran, ko saakitii ɗum, ko huuɓutu ɗum, hewtu ɗum mo ɓe, si wonaa ɓen ɓe Allah yurma, yo Allah jeeno en e ɓen. Ka Allah wii ɗo, "Wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira," sifori ɓe ɗo hulugol nde ñalaande, o sifori nde siforgol boneeji e satteendeeji, o sifori ɗin satteendeeji ɗon wonugol huuɓutuɗi kadi, yani saakitiiɗi. Siforgol ɓe ɗum ɗo ko holluɗo wondema hiɓe tabiti e ko Allah yamiri ɓe kon, hiɓe woɗɗiti ko Allah haɗi ɓe kon. Ko ɗum woni hulugol ñalaande darngal. Allah wi, "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah." Hulee ñalaande nde hiɗon ruttee e muɗum ka Allah. Ɗum ko nden ñalaande ɗo, ñalaande darngal. Allah no yamiri en yo en hulu nden ñalaande. Allah noon sifori ɓe ɗo hulugol nden ñalaande. Hulugol noon nden ñalaande ko tabutugol e ko Allah yamir ma kon. Embere feere maɗa nden fow hara raɓɓinɗinaaki. Woɗɗito ko Allah haɗu ma kon. Idan, siforgol ɓe ɗum ɗo no mofti wondema hiɓe ñiiɓi e nooneeji dewe ɗen fow. Ɗo ko dhikrul aammi ba'da al khaas. Dhikru on ɗo ko bi dalilil mafhum. Anna dhikrul am on ko bi dalilil mafhum. Khas on bi dalilil mantuq. Ɗo o toɗɗi nadru on ha o gayni. Ko lutti kon fof o jantori ɗum wi'ugol hiɓe huli nden ñalande. Hulugol nden ñalande noon ko tindinta ko wondema hiɓe ñiiɓe golleji ɗi ɓe yamira ɗin, hiɓe woɗɗiti golleji ɗi ɓe haɗa ɗin. Idan serkitangol nadru on ɗo, Allah si siforno ɓe tun wi'ugol hiɓe huli ñalande, haray no naati nder ton ñiiɓugol ɓe e hunnugol fodaade ni so woni ɗi fodi. Kono serkitugol Allah ɗe golle ɗo, nadru on ɗo, ko fii tindingol mawnugol nde hunde ɗo e wattingol yila, yani e artirgol fondoji men ɗin e nde hunde ɗo. Wondema ɗo ko golle mawɗe, ko golle ɗigganɓe Allah, ko ɗigganɗo Allah siforta waɗugol ɗe, hunnugol si woni o fodi. E ka sharhu Cheikhu Jon o wi'i, rahimahullah, Cheikh bin Uthaymin, o wi'i, ay, ko woni konngol makko, kanko wallifiiɗon ko o wi'i ɗon, wa dalilu nadr, ay, ko woni ɗum, dalilu kawni nadri, dalil wondema nadru on, takkugol ngol, min al ibadati, ko jeyaa ɗum e dewal ngal, yani ko ɗum firi wi'ugol muallif on wa dalilu nadr. Ɗum ko firi dalil wondema nadru on ko jeyaa ɗum e dewal, qawluhu ta'ala, ko konngol makko kanko Allah towuɗo on, ka o wi'i ɗon, yufuna, hiɓe hunna, bin nadri, takkugol ngol, wa yakhafuna, hiɓe hula, yawman, ñalaande, kana, laatike, sharruhu, bone mayre on, mustatiran, ko saakiti ɗum, ko huuɓutu ɗum. O wi wajhu dalalati, feeñugol dalil on, min al ayati, e aya on, yani dalil on e nder aya on, fii takkugol ngol, o wi anna Allaha, ko wondema Allah, athna alayhim, o mantiri ɓe ɗo, li ifa'ihimun nadra, o mantiri ɓe ɗo hunnugol ɓe takkugol ngol. Yani si aya on addama, woyama, yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Goɗɗo wiyama, honto ko tinninta kon e aya on, wondema nadru on ko e dewal ngal jeya. Ko ɗum, yani hara o landike ma wajhu dilala on. Honto ko tinninta kon? Ko ɗum wajhu dilala. Wajhu dilala ko tindinta kon min al ayati e nder aya on. Anna Allaha, wondema ko tindinta kon e nder aya on, wondema nadru on ko e dewal ngal jeya, anna Allaha, ko wondema Allah, athna alayhim, o mantiri ɓe yimɓe ɗigganɓe mo ɗo, li ifa'ihimun nadr, hunnugol ɓe takkugol ngol. O jantike ɓe ko ɓe ɗigguɓe, al abrar, ko ɗigganɓe Allah, ñiiɓuɓe e waɗugol moƴƴere woɗɗito bone. O mantiri ɓe wonde ko ɓe hunnooɓe e nadru on takkugol ngol, si woni e ɗum waɗɗike ɓe. Ɗum holli wondema ɗum ɗon ko e ɗiggande nden jeya, ɗum no jeya sabu ko ɓe woniri ɗigguɓe haa Allah sifori ɓe al abrar. Jooni noon golleeji ɗi neɗɗo on siforte ɗin bir, ɗin fof ko e dewe ɗe woni ko jeya. Ɗum holli wondema nadru on ko e nder dewal ngal woni ko jeya. O wi wa hadha, ɗum ɗo noon, yadullu, hino tindina, honɗum o wi ɗum ɗo? Yani, yo Allah mantir ɓe hunnugol takkugol ngol, ko ɗum woni ɗum ɗo. O wi ɗum ɗon, yadullu, hino tindina, ala anna Allaha, wondema Allah yuhibbu dhalika, hino yiɗi ɗum. Honɗum? Hunnugol ngol si woni takki. Na takkugol ngol, ko hunnugol ngol si woni takki. Ko ma sennindiren ɗum ɗo. Ko fii takkugol wona wooleede. Kono ko on ton ɓural, ko hunnugol ɗum ɗon, na kañum tigi waɗugol ɗum. Yani na takkugol ngol. Takkugol tode ko huunde e añaande. Ceerno Joom o yewta en lega no gasa. O wi ko wondema Allah hino yiɗi ɗum. Wa kullu mahbubin, kala noon yiɗa ɗum lillahi Allah, yani kala ko Allah yiɗi min al amali e golle, fa huwa ibada, ɗum ɗon haray ko dewal. Kala ko Allah yiɗi e golle, ɗen golle ɗon haray ko ɗe dewal. Kala ko Allah añi e golle, ɗen golle ɗon haray ko ɗe geddi. Wa yu'ayyidu dhalika, o wi hino sembina ɗum ɗo, Ko janti ɗo kon, wajhu dalala on ko tindinta ko wondema nadru on ko e dewal ngal jeya, hino sembina ɗum ɗon, qawluhu, konngol Allah ngol, ngol o huɓiniri on aya on, wa yakhafuna, ko wi ɗon hiɓe hula, yawman, ñalande, kana, laatike, sharruhu, bone mayre on, mustatiran, ko sakiti ɗum. O wi, wa'lam, andu, anna nadra, wondema, fodaare, takkugol, alladhi imtadaha Allahu ta'ala, kon ko Allah mantiri, haula'i, ɓe'e, alqa'imina bihi, daraniɓe ɗum, yani andu, ɗo emo jantana den ko honɗum woni, takkande nde Allah mantiri ɓe ɗo nden. Ɗum ɗo tindina en joni wondema takkande nden no mari ɓuri none goto. Sabu joni mo yewtuɗen ɗo ko honɗum woni ko Allah mantiri ɓe ɗo, honɗum e none e nadru on. O wi andu on nadru mo Allah mantiri ɓe ɗo, daraniɓe ɗum, huwa jami'ul ibadati, ko dendanangal dewe ɗen, allati ɗen, faradaha Allahu, ɗe Allah farli azza wa jalla, kanko tedduɗo mawɗo on, dendanangal dewe ɗen. Fa innal ibadati, sabu tabiti wondema dewe ɗen, ɗen dewe alwajibati waɗɗiɗe, dewe waɗɗiɗe ɗen, idha shara'a fiha, si woni naati e majje al insanu neɗɗo on, faqad iltazama biha, hare gomɗi o waɗɗinike ɗe, yani o waɗɗini hoore makko kañum dewal ngal. Sa ari ɗo a darike juulugol a wi Allahu akbar, hare a waɗɗini hoore ma nden julde ɗon, woni ko nde farilla, woni ko nde sunna, ko woni wo e muɗum, hare a waɗɗini hoore ma. Sa anniyike horugol ñallal, hare a waɗɗini hoore ma ngal ñallal ɗon, so woni a fuɗɗike golle ɗen, hare a waɗɗini hoore ma, woni a naati e muɗum, yani dewe ɗen, kala ko naatuɗa e muɗum, hare a waɗɗini hoore ma ngal gollal ɗon, no waɗɗi ma hande kadi ka timmina ngal. Ko ɗum o woni wiide ɗo ko on ɗin noneji ɗon woni, yani hare waywa fodaari, hare no waɗɗi ma hunnugol ɗum ɗon. O wi ko ɗen dewe ɗon Allah subhanahu wa ta'ala woni ko mantiri ɓe ɗo. Ɗen anndi ka Islam, dewe ɗen fof si woni a naati e majje, haray ka aslu no waɗɗi ma timmingol. Si woni ko waɗɗino ma min haysul aslu, wono julde farilla, wono korka farilla, e wono zakka maɗa on, golleji farillaji ɗin, aslan kañum no waɗɗi ma timmingol. Sellantama ka accita gollal ngal yalta e muɗum, sina taw ko nganto, yani jaɓinigo shar'an woni ko jogiɗa. Wano noon kadi golleji sunnayankeji ɗin, wano naafugol, woni ko jemma, woni ko ñalorma, wano horugol sunna e ko nantata e muɗum. So woni a fuɗɗike, aray a waɗɗini hoore ma golle ɗen. Ko woni tun, kañum, si woni a heɓi tun ronkere seeɗa e nder muɗum, ɗa wawi accutude. Won sa darike naafugol, tawi ɗa wowi jutinde, ɗa wawi raɓɓininde, salmina, yaha wala ɗa fotoɗa. Wono so ko korka, a hoori, a yehi ha e sa e nder ñalnde ngal, a sonjike, naɗo maki, horuɗo gatte o, yani sunna o, ko o amir hoore makko. So tawi newanike mo timmina, so tawi newanaki mo, no sella kaw taƴa. Ko on tun taƴirgol ni gollal ngal fuɗɗi waɗangol Allah, haray hanana neɗɗo, ko ma e taw hara ɗa jogi nganto, yani naniningo, jaɓiningo. So ni gollal ngal ko farilla, haray ko ma yoɓoya. So ni no ko sunna, haray a yoɓata. Si wona hunde wotere, ko yewndiri kon e nusu kon, hajju ma umra. Kañum so ni a naati e muɗum, a horminike, haray waɗɗike ma timmingol. Woni ko farilla, woni ko hajju sunna ma ko umra sunna. Waɗɗike ma timmingol. So ni a heɓi nganto, ko accintinte, so naara taw a sartinno. A wino Allah, so ni goɗɗum heɓi lan ko haɗanmi, haray mi lannay fendo ka ɗum haɗinmi ɗo. So naara a wino ɗum ɗon, haray waɗɗike ma timmingol. So ni a heɓi nganto ko accintinma, ko ma yoɓa. Haray waɗɗike ma, obligatoire woni farle hoore ma a yoɓay. Siko hajju ma, siko umra. Nde ɓe hedditiɗen, wona ko waɗɗi ma yoɓugol, so woni ko sunna. Amma noon farillaji ɗin, kala ko fuɗɗiɗa, heɓuɗa ko haɗuma, haray ko ma timmina fewndo nde newani wa, fewndo nde newani ma wo. Idan Ceerno Jon, ko ɗen dewe ɗon, kanko o wi'i wondema ko ɗum woni o nadr ko Allah subhanahu wa ta'ala on mantiri ɓe ɗo. Honno ɗum woniri nadr? Ko parce que si woni a naati e muɗum, haray a waɗɗini hoore ma. O wi'i, "Idha shara'a fiha al-insanu," si woni neɗɗanke on naati e majji kanje dewe ɗen, "faqad iltazama biha," haray gomɗi o waɗɗinike ɗe, yani o fawi ɗe e makko. O wi, "Wa dalilu dhalika," dalil ɗum ɗo, wondema dewe ɗen si woni a naati e muɗum, haray a waɗɗinike, waɗɗike ma timmingol, qawluhu ta'ala, konngol makko kanko Allah towɗo on ka o wi ɗon, "Thumma," refti, "thumma liyaqdu," refti noon, yo ɓe timmin tafathahum, dewe maɓɓe ɗen. Ɗum ɗo ko ka hajju. "Wal yufu nudurahum," yo ɓe hunnu takke maɓɓe ɗen, yani fodaariji maɓɓe ndi ɓe fodi ndin. "Wal yatawafu," yo ɓe wango, "bil baytil atiq," ka suudu Allah hormantenu, ka suudu Allah rinɗinandu, ma ɗum neɓundu. Al atiqu no fire, yani ko rinɗina. Tawata hara hay goto, yani jullaki e muɗum, hino komandi ɗum, no jeyi ɗum, kañum jeyi hoore muɗum, ko dimu, on jogi ndimu muɗum. No fire kadi al qadim, neɓuɗum. Ɗi ɗiɗi non, non hiɗi selli. So ɗum ko ndu neɓundu, ko ndu rinɗundu. Wona e commande hay goto ndoni, ko Allah jeyi ndu. Kadi ko ndu neɓundu. Ko ti woli wo e muɗum hino selli. Idan Ceerno Jon waddi o aya ɗo, shahidon nder ton, "Wal yufu nudurahum." Yo ɓe hunnu takke ko ɓe takki kon. No anda, yahuɓe hajju ɓen, golleji ɗi ɓe waɗata ɗi, yani ɗi wona ɗi wiyede ɗo ɓe timmi, yo ɓe hunnu. Hay hunde ala ton ko ɓe foduno, si mi yahi mi waɗana e Allah hunaka, yani wigol si mi yahi ton, mi hirsana e Allah, ma si mi yahi mi femboto, ma si mi yahi, onno si woni, ono mi wangoto, na ko foduɗa, ko shar'ina. Kono ɓay woni a naati e muɗum, wayi joni wasi, a fodi sa yahi a waɗa e ɗin non fof. Ceerno Jon ko waya ɗo o dallinori, o hiɓɓindir noon ɗo golleji hajju ɗin e ɗiya golleji fof. O wi dewe ɗen fof, kala ko fuɗɗiɗa, kala ko natuɗa e muɗum, hare wayi wa takke e maɗa, wayi wa fodaari, waɗɗike ma timmingol. Taban sina nganto wano yewtirɗen noon e ɗo joni. Idan, ko ɗen noon dewe ɗon woni takke ko Allah mantiri kon ɓe ɗo hiɓe hunna ka aya ka wallifi ɗon addi ɗon, yufuna bin nadri. O wi, "Wan nadru," takke, "alladhi huwa ilzamu," kon ko woni waɗɗingol al insanu neɗɗanke on, nafsahu wonki makko kin bi shay'in ma hunde, ɗo ko none ɗimmo. Waɗɗingol hoore muɗum hunde, sifa ko misuɗen kon aranu. O wi'a si Allah waɗanimo hunde kaari, o waɗanay Allah hunde kaari. O wi on none takke ɗon, ko tawata hara, ko ɗum firata, ko waɗɗingol neɗɗanken hoore muɗum hunde, aw ta'atan ma ɗoftare lillahi wonande Allah, on none takke ɗon, ghayru wajiba, wona ko waɗɗi. Wiigol mo ɗon wona ko waɗɗi, wona hunnugol ngol, ko takkugol ngol tigi, fodugol ngol. Si Allah waɗani lan ɗo, mi waɗanay mo ɗum ɗa, ɗum na ko waɗɗi ma. Makruhatun, ɗum ko aña ɗum. Makruhun, ɗum ko aña ɗum. Wa qala ba'du al-ulama'i, karmukoɓe go wi'i, "Innahu muharramun," ɗum ko harmina ɗum. Karmukoɓe noon no Ceerno Jon hollir ɗo ni, lurral no hakkunde maɓɓe, ko honɗum ni ñawoore takkugol. Si Allah waɗani lan ɗum ɗo, mi waɗanay mo ɗum ɗa. Hono ni ñawoore ɗum. Woɓɓe wi no harmi. Woɓɓe wi ko aña ɗum. Wona dow golle rerɗinaɗe few, na golle yiɗaɗe few, kal Islam. Neɗɗo no haani woɗɗitagol ɗum. E kono noon koye ma watten yila. Ko wona wiyeede ɗo ko harmina ɗum ma ko aña ɗum, ko fodugol ngol, na hunnugol ngol si fodi. Si woni a fodi, Allah waɗanima ko yowindirɗa kon e muɗum, haray waɗɗike ma hunnugol ngol. Ɗum ɗon sikke wala. Ɗum ɗon na ko aña. No waɗɗima shar'an, yani fardan. Nde immotoɗa, daranoɗa golle ɗen ɗe foduɗa ɗon, a waɗanay Allah si woni o laatinanima nden hunde ɗon. Wano waɗɗorma salligagol immo darano fara si fana heewi. Aɗa woni farilla e hoore ma. Si a maayi, ko du'a ɗum yoɓede, ko a du'a ɗo yoɓanede ɗum, ko ñamande waɗɗi ma. Si woni ko yondiri e jawdi, wano a foduno a hirsinay Allah nagge, si Allah hokkorima hunde kaari, ka jawdi ma ƴettete ɗum ɗon taw waɗe noon si luttundi wona ndondi. Ɗum ɗon ko ittete ɗum, si luttundi ɗon wona ndondi ko ronoɓe ɓen sendata kon. Si woni ko wano korka, haray ronoɓe ma ɓen no waɗɗi ɓe waɗangol ma ɗum ɗon, yoɓangol ma. Si ko ñallal goto maɓɓe ƴetta, si ko balɗe ɗiɗi, goto no ha ƴettude ɗe, hoora hande e janngo, ma ɗum ɓe senda ɗe, oya ñallal, oya ñallal. Ala kullin, haray ɗo woni ñamande e hoore maɗa, woni farilla waɗɗi ɗum makko Allah subhanahu wa ta'ala ñawitiroyte, landitoroytoma fi muɗum ñande darngal. O wi dalil on ko honnum lutondirgol ɓe wondema e ko aña ɗum, woɓɓe wi ko harmu ɗum. O wi li anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, sabu annabajo on, nulaɗo meɗen Muhammad alayhi salatu wassalam, naha anin nadri, o haɗi takkugol. Wa qala, o wi, "Innahu la ya'ti bi khair." Takke ɗen addata moƴƴere. Wi'ugol ma, si Allah okkorima hunde kaari, a waɗanaymo hunde kaari, Allah jonnirtama on ko landiɗa ɗon sabu ɗum. Yiltata koddoriye e filla e gonnaɗo maaki, yilata koddoriye, waylata koddoriye, changeata few. Ko Allah windan ma kon ko ɗum ɗon arata, takkuɗa o, a takka o. Jon noon taw waɗɗin hoore ma ko Allah waɗɗinano ma. Tana ɗo hoore ma e ko tampinte. Aya woɓɓe no jiñi ha wiya si Allah waɗni ɗum hunde kaari hoore balɗe 10. Hara ñalande sunna hay wotere wata horde. Hakke ko tawata o wata muññade tuyoji makko ɗin ñamete e ko jokki ɗum. Jon noon Allah noon waɗanamo ɗum. O jooɗo e anugol kono mi gerdata. Ona e noddugol ceernojo te enda o noddira o karama ko joɗa. O haɓɓito heɓa wiyowo mo. Hara gasi jon terto ɗon tun. Allah ko yafotoɗo. Wata monde. Ayi, goto on lando karama ko ɓe 10 masala goto. Hara masala na yeddondiraɗo e hunde. O lando goɗɗo o jaabo mo, o lando goɗɗo on ɗon jaabo mo. Ko oya jaabi kon, ɓeydal ɗo itali. O jokka ɗon, mo haɓɓitima o heɓa wolanowo mo ko o faala kon. Ha o eɓɓa préparoygol woɓɓe nder ton, jon ɗum si woniri ni, woniri ni, o moƴƴinani ha waɗane bolol hara a wata sina ya yaw ko o faala ɗon. Hara jamanu do a wattude e leyɗe piiji. Tana ɗo hoore ma e probléme. Janngu diina Allah kan etoɗa faama. Ƴetta ko woɗa gollude kon fof e nder muɗum gollitira. Ko a wawata kon Allah nangirtama. Jogoɗa hunduko maɗa kon, eɓɓa konnguɗi ɗi wolata ɗin. Ngal ɗengal ngal woni hendade jama o. Ngal woni hendade jama o. Goɗɗo wadde e ɓengu laaɓi ita tun o wiya mi falƴitaka ma hoto kam mi accitima o wola ɗum wala bi 10 o accitima. Jon noon tati sa wi a acciti laabi tati, ara on waynodiri few, ha tuma goɗɗo go jombo en. Haɓɓito o heɓay wawo mo yiltande ɗum ɗon ha ɗin ɗon fof wonta konngol gotol. O adda to ngantoji buy, hari miɗo seytini, hari mi anda ko woni wadde, mi anda piiji buy. Ala kullin, neɗɗo yo jogo hunduko makko, yo jogo ɗengal ngal. Ko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam wajino Muaz, ɓe maki, "Amsik alayka hada," jogo ngal. Ko ɗum kadi ngal ɗengal naatata neɗɗo e sifa ɗum ɗo. Yaldan neɗɗo a fodude si Allah waɗani hunde kaari a hajjoye. Sa wattanayla ɗengal o fuu to ma wola ɗum goy. Si woni le a woli, Allah waɗi ko landiɗa ko, haray waɗɗike ma hajjoygol. Hajjoygol noon na sama kala ko, hayso ko Madina wonɗa, hayso ko Taif wonɗa, takko Makka ɗon. Yagol naata e Makka waɗa hajju, ɗum ne waaki. Na affaire noon iwowo haka meɗen ga. Idan hay neɗɗo yo wattu ila. Nabi sallam no haɗi takkugol. Tori Allah yo waɗane ko falɗa ko. Allah honto wi'uma ko sa fodimo, a waɗanay mo o waɗane. Ko sa waɗani lam mi waɗane. Allah no wi'uma ɗum. Allah wi ahma ɗum. O wi, "Was'alullaha min fadli." Lande Allah e ɓural makko ngal. "Ud'uni astajib lakum." Nodde lam mi noto on. "Ujibu da'wata da'i idha da'an." Mi notto noddano nodduɗo si o noddi. O wi al si o fodi. O wi al si o takki. O wi si o noddi. An ko ya noddu tu wiyaɗa. "Amman yujibul mudarra idha da'ahu wa yakshifu su." Ka ko hombo woni on nottoɗo wittiɗo si woni o noddimo. O wi al si o noddimo o watti ɗon takkangol mo goɗɗum. An ko ya noddu tun wiyaɗa, laɓɓinana Allah noddugol ngol. Fewtamo kanko tun, rarɗamo kanko tun. Ta fodumo ton hay e hunde. Si woni o ko riba ko landiɗa kon, Ɗa yiɗi mo weltanorgol mo dewal, immo waɗa ko newani ma wo. Sujudu shukr, ko yettirgol Allah, wi'ugol alhamdulillah, ko yettugol Allah. Waɗugol goɗɗum go dewal ko yettugol Allah. Kono ta fodu waɗɗina hoore ma e hunde ko Allah waɗɗinano ma. Ɗum ko yani pooɗugol e muɗum waylat, wonde ko naɓete halakuye. Idan haray neɗɗo on ko e wattu ila. Nulaaɗo maaki, "Innahu la ya'ti bi khair." Takke addata moƴƴere. Na innugol kadi adda e bone. Ko awa addan won ɗum ɗon fi a fodi a heɓirta moƴƴere sabu ɗum. Ko ɗum konngol ngol firi. Ɓe maaki, "Wa innama yustakhraju bihi." Tode ko ɗum ƴettete e jungo muɗum, yani ɗum hino ƴette minal bakhili e guddo on. Nulaaɗo sifi ɗo, taw o waɗani Allah dewal wo tuma o fodi, sifori mo nguddan. Yaahi, so ɗa faala hoorande Allah, tenen alkamisa no waali, ayyamul bid no waali, siyam Daawud no waali. Si a wawaali jokkude organisation ɗo fof, hooru ñande heɓuɗa feere. O, nde wottere nder lewru, nde wottere nder yontere, no newran ma, o, modi no newi. Jemma, ñande heɓuɗa feere o, immi waɗa darɗe ɗiɗi, immi waɗa darɗe nayi, waɗa witri. Hein? Sa heɓi 500 francs ko ka goɗɗo ƴetti jonna, harana dal hoore ma e fodaari. Si ko 5000 francs, ko 10 000 francs no newran ma o. Won waɗanowo Allah moƴƴere harana tuma foduɗa, waɗɗinɗa hoore ma. Nulaaɗo sifike, takko on, fodowo on, si Allah waɗanimo ɗum ɗo, o waɗay ɗum ɗa, sona sifori mo nguddan. Yani ko sabu nguddan ma waɗi se ala rewde Allah ɓattora mo dewe ɗen, tawta ko ma foda, ko tuma Allah waɗan ma wo si waɗanamo. Ko sabu ngol konngol Nulaaɗo ɗo, wi'ugol ɓe ɗum addata moƴƴere. Ɗum ko hino ƴette non e juuɗe neɗɗo nguddo, yani si woni a fodi, ƴettete junngo ma, ko ma a hunna fodaari ni. Non o sifi ma kadi ko a nguddo. Na ɗum ɗa waawi waɗande Allah noone dewe, ko mo heɓuɗa feere, o har na ɓe foda, na wona coggu e coggu. So woni coggu e coggu, waɗa ɗum ko nguddan non. Si goɗɗo tawi ko tuma okkorɗa mo hannde o okkore janngo, on a sifuta ko neɗɗo moƴƴo. Ka, jooni noon oɗo ko neɗɗo e neɗɗo mo tawata hara a wawata mo waɗande, sina fayda sifa ko waɗante ko. Allah noon tawɗo hay fus alaa ko waɗa mo waɗande. Kanko noon piiji ɗi fof kanko woma waɗande. An e oɗon haani fodondirde. Sa wani lan ɗo mi waɗante ɗum ɗo, fodu mo tun Allah ko lanɗami ko mi ƴettoto mi ñiiɓa e muɗum, embere feere an nden fof. Kono ɗo marɗa ko foda Allah, ndi ahdi ɗo. Ko Allah farli ma kon, adon no sariya makko on, a ñiiɓa e makko embere feere maɗa nden fof. A wowatamo bi idnillah. Torɗa mo yo ñinne ɗum ɗon. Ko heddi tikkum hay hunde a ɗaɓɓiraka e fodu Allah subhanahu wa ta'ala. O wi, "Wa ma'a dhalika," e hoore noon ɗum ɗo hay finlaaɗo no haɗi. No wi wondema takke addata moƴƴere. Ɗum ko e nguddan jeya. O wi, "Wa ma'a dhalika," e hoore ɗum noon, "fa idha nadhara al insanu," si woni neɗɗanke on takki, o fodi, "ta'atan lillahi," ɗoftaare wonande Allah. Si Allah waɗani nan ɗum ɗo, mi waɗanaymo ɗum ɗa. Hara kon ko landiɗa, o wannaymo ko ɗoftaare, na geddi. O wi'ugol si Allah waɗanimo hunde kaari, o yara e biniri beere timmude tis kanko tun, ma 5 litres beere. Ɗi waɗi fodaari. Ɗum ɗon, na ɗi waɗi ɗum ɗon. O wi hara ko ɗoftaare, o wi wajaba alayhi fi'luha. Hara e waɗɗike e hoore makko waɗugol e ɗen takke ko takki ɗon. Li qawli nabiyyi, sabu konngol Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ka ɓe maaki ɗon, "Man nadara an yuti'a Allaha," kala on foduɗo, on takkuɗo, nde o ɗoftoto Allah, "falyuti'hu," yo ɗofto mo. Timmode hadis on, "Wa man nadara an ya'si Allaha, fala ya'sihi." Kala on foduɗo yeddugol Allah, haray wota o yeddu. Ndin fodaari ɗon hunnataake. Neɗɗo arno ko Nulaaɗo, wi Nulaaɗo, "Miɗo fodino Allah, mi hirsanaymo e nokkel kaari." O toɗɗi nokku. Nulaaɗo maaki, on nokku ɗon, yarli hari sanamuuru no ɗon reweteendu, fendu jahiliya. O yo o waye. O yarli hari mushrikina en no waɗayno ɗon noone e geddi, argol hirsana ɗon jinna e shayatin. O yo o waye. Ɓe wi awa, "Awfi bi nadri." Honnu fodaari maɗa ndin. Honnon shahid on hadith on. Si tawno on nokku ɗon ka jahiliya rewayno sanamuuru, ɓe wiyayno mo awa wota waɗu fi honnu, sabu ɗum ɗon ko e geddi jeya. Argol hirsa ɗon sabu mawningol ndu sanamuuru. Hay so woni ndu alaa ɗon nden ñande, hara ndu ittanooma. Ma ɗum hara jahiliya arayno hirsana ɗon seytaneji ɗin e jinnaaji ɗin, hara ko aada maɓɓe, na ɗum wiyayno mo taw waɗu. Hirsugol ngol no moƴƴi, kono yahugol hirsa ɗon ngon ɓe wi'ayno mo taw waɗu. No gesa ɓe wi'a mo hirsu nokku goo. Kono ɓay tun ɓe landike mo yalli hari ɗum ɗon no ɗon, o oye, hari ɗum ɗano ɗon, o oye. Ɓe wi'a wa hunnu fodar ma ɗin, ƴettu ko fodɗa hirsa ko yaha ka fodɗa ɗon hirsoya. Ɗum no holli wonde ma si woni a fodi Allah, si o waɗani ma waɗay. Woni le o waɗi ko landiɗa ko, an kadi ko a waɗi ko foduɗa kon no fodirɗa non. No fodirɗa non. E misal, sa wi, si Allah okkorima, on no wiyan telan. Hunde kaari, a waɗanay Allah sadaka ka fulawa mon, on hunde kaari heɓike ko ya immo kisan, nanga lawol ngol ha hewtoya. Wigol ɗatal ngal no asi, goudron on gayna ka waɗede, loope no ka lawol, ɗum ala to. A yaha ha hewtoya ka fulawa, waɗa ɗon ko fodɗa Allah kon. No fodinoɗa non. Si ko nagge, nagge addata. Si ko dammol winoɗa, ko dammol addata. Si ɗa wino ko ngaari, ko ngaari addata, wona ñale. Si ɗa wino ko ngaari jowiri, ko jowiri addata, wona tatiri. Jowiri naɓi dow, na to sengo ley. Idan haren ko ya hunnir no fodirɗa non. Ɓay ko an toɗɗani hoore ma, sifani hoore ma, ka waɗi ɓuyuji ɗi fof. Idan no fodirɗa non, ko non hanɗa hunnirde. E hoore non ɗum ɗo fof en nani Cheikh Jon ko holli en ko wondema takkugol ngol jeyaaka e ko rerɗina, jeyaaka e ko yiɗanaɗa. Aqall ma yuqal fihi, ko ɓuri fanɗude ko wiyete ko e muɗum ko hunde añande. Hunde non si woni hunde añande, tetto ɗum, piiji yiɗaɗi ɗin no ɗuuɗi ka l'islam, ittu piiji yiɗaɗi ɗin. Bal kam ko ɓe gono wi ko hunde harmude. Idan woɗɗito ɗum ɗo. Si woni non a waɗi, a takki, a fodi, Allah subhanahu wa ta'ala on waɗanima ko wendirɗa ko e muɗum, hara woni dewal waɗɗingal e hoore ma waɗugol. Ko yowndiri e nadru on kon, mantore nden ko ka hunnugol jeya, na ka takkugol kañum tigi. O wi wal khulasatu, ka raɓɓinɗingol, ko o jantani en ɗo, anna nadra, wondema nadru on takkugol ngol, yutlaqu, hino wi'e, ala al ibadati al mafrudati, e dewe ɗe, dewe farlaɗe ɗen umuman ɗe fow. Wa yutlaqu, hino wi'e kadi takkugol ngol, ala nadri al khassi, e hoore, e nadr hertiniɗo on. Wa huwa, ko woni ɗum, ilzamul insani, ko waɗɗingol neɗɗanke on nafsahu, wonki makko kin, bi shay'in, hunde, lillahi azza wa jalla, fi Allah, kanko tedduɗo towɗo on. Ko raɓɓinɗingol ngol ni, ka raɓɓinɗinde, nadru on ko none ɗiɗi. None arano on ko nadr am. Nadr no wi'e e dewe farla ɗen fow. Ɗe fow ko ɗe nadr, so ni a naati e muɗum. Bal mo ɓe meɗen no aadani Allah ka wonki muɗum, ka jaɓi ɗon Allah ko reweteɗo. Nulaaɗo sa sallam ko annabajo. Ɗum ko fodaari, on ko ahdi hakkunde meɗen e Allah, en reway mo kanko Allah, kanko tun. Haray shirkanaali mo, rewiren mo kan no Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam shar'iniri non. Ka. Ɗum ɗo, ko ɗum ɗo woni nadr am, ko fodaari am ni, mo be meɗen ka ɓernde muɗum, no fodi ɗum ɗo Allah subhanahu wa ta'ala. O wi'i, ɗum ɗo non ɗe dewe ɗo, ko ɗum ɗo woni nadr am on. Nadr no wi'e ɗum ɗon. No wi'e kadi nadr khas on. Hunde mo be meɗen ko farlinta hoore muɗum. Wi'ugol ngol, si Allah waɗani lan ɗum ɗa, mi waɗanay mo ɗum ɗa. Nadr on no wi'e ɗum ɗon kadi. Ko woni ɗum ɗon, o wi ko waɗɗingol hoore muɗum hunde wonande Allah, yani fi Allah. Hara non ko dewal wona geddi, wano jantorɗen non. Wa qad qassama al ulama'u, o wi karamkoɓe ɓen hino sendi an nadra e takkugol ngol al khas, o nadr khas ɗo, takkugol ngol hara ko takkugol waɗɗina hoore muɗum hunde fi Allah, ila aqsamin, hiɓe sendi ɗum pecce, ɓe waɗi ɗum geɓe geɓe. Wa mahallu bastiha, o wi nokku fensitugol ɗum, yanya ɗum, e kutubul fiqhi, ko defte fiqhu ɗen. Haray ko ni woni aada karamkoɓe ɓen. Deftere nde ɓe umma e walli fanaade, nde ɓe umma e jannude, ko iwondiri e on fannu ɗon kon ɓe jantantoma. Amma istitradat, yani selanɗe e yanyanɗe gono ton, ɓe accanay ɗum fannu muɗum on. Enen ɗo ko honɗum himmi en e o dars meɗen ɗo. Ko wondema e nadru on ko hunde ɓuri fandude e mayre kon ko añande. A yiɗa, yani rerɗinaka ya takku fi Allah subhanahu wa ta'ala. Kono noon si woni ha a takki, Allah waɗanima ko yowindirɗa kon e muɗum, ko takkindirɗa kon e muɗum, haray waɗɗike mo waɗugol, woni dewal. Jooni non dewal waɗantaake si wonaa Allah. Ɗa haani laɓɓinande Allah e ngal dewal, hara a sirkanaali mo nder ton. Ɗa haani kadi yawnugol hunnugol ɗum, hunnugol ɗum ko golle jeyaaɗe e golleeji ɗigganɓe Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe Allah fodi on noone aljanna mo janti on ka Suratul Insan. Atti o wiide yufuna bin nadri, ko wi ɗon, innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Haa no jantori non aayeeje ɗen hiɗe juuti, hay ko golle ɗigganɓe Allah ɓen ɓe o fodi e on noone geɓal ɗon e moƴƴere e yurmeende makko. En toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faamin en ko wonɗen e janngude kon, o newinana en gollitirgol. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.